bandiraɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe ɓiɓɓe fulɓe miijorde fulɓe noddi ko yo fulɓe jiitodir yo pelle fulɓe ñokkodirtono pulaago tintinango kullu nafsin da'iqatul maut thumma ilayna turja'un walladhina amanu wa 'amilus salihati lanubawwi'annahum minal jannati ghurafan tajri min tahtiha al-anharu khalidina fiha ni'ma ajrul 'amilin. Sadaqallahu al-'azim. Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuh. Bandiraɓe julɓe ha tenti e bandiraɓe men Pulaar Speaking wonɓe e nder leydi he ha caggal leydi o ko musidɗo moon Cheikh Oumar Dia ɗo e New York. Sikki ala en kaldi e El Hadji Muniru mo ganduɗa kañum jogui social Pulaar Speaking o habri en wonde goski Mouhamadou Bocar Ba mawɗo délégué ji cankinoɗo ñande aljuma goho nduɗo lewru goski ki inchallah rabbi ma wayno alarba hande jeegom nduɗo lewru sanga 8h45 PM heure New York faade Maroc ki yetto Maroc ñande alhamisa sanga 8h50 heure Maroc ki hirndita Maroc ñande alhamisa nde sanga 11h45 ki yetto Nouakchott 1h45 AM jamma alhamisa o inchallah rabbi ina jogori jaɓɓanade en goski ki noon hono kaw Abou Ba numéro makko ko 46 95 97 28 inchallah rabbi caggal nde kalduɗen e ceerno Moussa War mo Ferala o habri wonde so tawi goski ki ari ɗon inchallah rabbi ma won ɗon ha ñande kihiide aljuma ɓe kirda ɓe paya Ferala ngendi makko inchallah rabbi ina tijja jogori wirnede ko ñande aset sanga 10h omo habra ɗum dendagal bandiraɓe julɓe ñande aset sanga 10h subaka ko nden ceerno Mouhamadou Bocar mawɗo délégué ji jogori wirnede e gendi mum Feral ɗum noon président section New York Ousmane Ba ko noon kadi président fédéral Harouna Dia e wallidi ɗum ina kesɗitina dowuji men faadi e dendagal julɓe ha tengti e koreji men Feral e ko taari Feral fof eɓe mbiya inna lillahi wa inna ilayhi raji'un yo Allah yurmo yaafo jaar harna aljanna malaikatu rahman jabbo bo en sakkade e duwade en hokkat noon habaro musidɗo mon Cheikh Oumar Dia ɗo e New York eɗen mbiya yo Allah wanmo to wanno min alladhina la khawfun alayhim wala hum yahzanun amin ya rabbal alamin on jarama amin ya rabbal alamin yo gën yurmo mo yaafomo harnamo aljanna kanko e dendagal maɓe julɓe miijorde fulɓe windere neldi on duwaw e gardugol sohna Penda Dia yo jame cellal e kisal e ɓamtare duumine gon e dendagal leñol ɓiɓɓe fulɓe e julɓe windere bandiraɓe musidɓe moƴƴuɓe tedduɓe hande kadi ko ñallal nasande en hawri e jeeɗiɗi lewru jugo ina hawra alkamuse 12 dewo haran ujunere e 497 fergo nden ko Allah e meɗen